bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw pindi tv jaam allah wala mon caggal yettude alah julde rasul sallallahu alayhi wa sallam yettude gote mon kala rewindiɓe gueɗe pindi tv tewteɓe nder e bawol leydi kala en garti humnude on aadi mo pindi tv fiɓodire rende fulɓe addani on kala e suwaku sifa e kala gaɗane jandi leydi sénégal ha joni deni jokki yardede ataya on rapport cour des comptes on fond force covid 19 ene wayno ha joni jeyɗankoɓe leydi sénégal goppani ɗum caggal saabu kaɗon haala addama hanke nder nguɗon batu jagorre kan ɓuuri yaaj kan ɓuuri yajje nder ɗiɗon jayndeji men oɗo subaka aljuma nogas tati lewru décembre gudditirten ko jayde l'observateur nde Youssouma Jigéen natal makko kanko horeji leydi président Macky Sall on jiiti hellongo ɓe gardini juɗɗe kunu ko belede ko fayre walla tigi ko kawisa jaggi président Macky Sall e ɗiɗon oddidaji kono kay contre coup politique rapport cour des comptes mo ganduɗa oɗon fond du covid ha joni wartine mbadi kuptidindi la criminalité à col blanc e wiide jeyniyankoɓe ganduɗa ko l'observateur nder nguɗon batu jagore président Macky Sall arti hen kono kay holko haali holko suuti fade oɗon premier ministre holko wimo yo watta les instructions fermes du président au PM et le président de la République holko wajjini Amadou Ba e ko yewte oɗon dossier cour des comptes on rapport en wayno wartiene mbadi kuptidindo o pani kaɗano caggal e wiide jayne koɓe l'observateur nder toɓɓere e ganduɗa tigui jumpama hanki e nder nguɗon batu jagorde gardugol makko kanko le président de la République ɓe garti oɗon secteur extractif alhaali tigui ɗiɗon kanŋeji men e ko waynon ɓe mbi que le Sénégal roule sur l'or e kina tolno temedde 23 milliards ko preñ men sefa nani ɗum e nder ndeɗo hitande ko ɗiɗon kanŋeji e ko way noon oɗon secteur extractif ɗo e nder leydi Sénégal caggal kan jaynenkoɓe l'observateur garti koye yaal haali tigui sukaɓe ƴettoɓe deedi sukaɓe rewɓe ƴettoɓe deedi taw kay koye milieu scolaire ɓe mbi kon phénomène à au début ene way noon teska hen e nder diwnuji ɗiɗo ɗi jogorɗen limtude ko wayno diwan mo Thiès ha tenti tigui o e ɗiɗon collège aji publique ɗi Mbour sukaɓe tohosɓe ko kañumen tigui ɓamor toon deedi walla mbiyen ko sukaɓe tohosɓe cowoto toon ko hunde noon nde ganduɗa kay ɓe jiiɗi ɗum haɓade Ousmane Diaye ko psychologue soutien kongi ko hen tigui jaynen koɓe futur média namdimo jayndi besbi le jour ari koye oɗon fond du probléme fond covid 19 gadduɗo haallaji kewɗi kono kay ɓe duttinimo oɗon décret cifunoɗo force covid 19 e alhaali ɗeɗon koppereje holno tigui ɗeɗon koppereje poti jaltinirede kono holnoɗo potiri waɗide dispensé holnoɗo potiri waɗire dépensé kaɗon haala ɓe mbi ko on société civile o panɗum caggal saabu haaɓe ganni seppude wadde marche ñande 30 décembre gam kay oɗon justice e ɗeɗon koppereje fond fo covid 19 e ɗeɗon koppereje justice tigui oɗon rapport cour des comptes conseil des ministres président de la république arti ene mbaɗi kuptidindi ko natal on décret cifunoɗo woni ko ardini ɓeɗon jeyniyankoɓe besbi le jour jayde li quotidien nde ala jaayi ɓe mbi ko société civile presse de l'état ene wayno on société civile ene hiñiri laamu leydi Sénégal ko yo ɗum lamne lerne kono kay yo ɗum rewne lawol la lumière sur le rapport la lumière ɗi ganduɗa tigui ɗeɗon koppereje covid 19 holton tewna kono kay hol ñamɓe ɗeɗon koppereje kañumen kala jaggue paye juuɗe walla mbiyen kañumen kala yo ndewne lawol manifestation pacifique ñande 30 décembre yo lerne holto rewna ɗeɗon koppereje Moundiaye Cissé mo ONG 3D kono kay wondude Val Jojo Ndiaye kañumen kala garti hen walla mbiyen en cembi hen oɗon Forum Civil e oɗon ONG 3D kañumen tigui ene cembi hen jiiɗi ko yo lamne ceerra rewne lawol démission de toutes les mises en cause kamɓe kala ganduɗa kay ɓe indi mumen tuuta hen yoma démissionné ɗum woni yidde mabɓe kamɓe oɗon société civile udditgol ɗin ganduɗa tigui sappo e ɗiɗi 12 information judiciaire namdi oɗon cour des comptes yo losko ngo yeeha e bundi ande tigui holon ɓe nder walla holɓe ngala nder jayde enquête yoɗo subaka arti ko oɗon pouvoir et responsabilité hakkude denier public resneteɓe tigui ngaaluji leydi boñuji ko way noon kono kay dutto gono kolo kon ƴakki awde walla mbiyen ambassade tigui rewnu ɗum lawol on rapport cour des comptes ene wayno noon o ari koye ɗiɗon ganduɗa tigui reddition ɗiɗon compte aji kono kay président Macky Sall waɗi chargé Amadou Ba yo waɗum prendre en charge prendre les mesures adéquates e ko yewti tigui oɗon haali beele ɓesgu Sénégal laaɓa ɗumen holto ɗenon koppereje ndewi kono kay hol ñamɓe ɗen koppereje jayde mawde nde woni Sud Quotidien ɓe gaari ko oɗon société civile ɓe mbi ko omona e bedde holnde wonete e bedde ko ñande capantati seppande ɗum seppude gam kay justice yo waɗe oɗon haali Moundiaye Cissé mo ONG
projet 3D wondude tigi on société civile kambe kala abe kebi ngam kaya yo gongo yaltu yo besngu Sénégal andu holto de don ko prendi sabu ko koppereje kewre ngoni nanade cukri wala mben ko koppereje kewre ngoni nyamade e widi odo rapport Cour des comptes en gari hinde don jeni Madiambal Diagne le quotidien odon gestion du fonds force covid-19 lors du décompte ko joni tigi yonti besku Sénégal en limtode no koppereje mum maro nebam sukara e ko yuwati non ene wande be kebi be kabano be medino be medano société civile wi ko mennobe walla mennobe wasde medde kanyumen kala ganda tigi so tawi ko heddi ko lamugo ma rewne law no hanit ni odon personnel CTO mo Thiès wadi réclamer ko primaji mum primaji keddi ko holgal don jagor galla kan on tewte ko hello tabatabo ha hello sappo e go ne jeyde Madiambal Diagne ko hello yañ gori ko mbaɗen kono be jumpiene mbaydi kupti dindiya Macky sera notre candidat qu'il le veut ou non. Macky wonat candidat men wonat on momin ngembata ngam 2024 so tawi mo yidi wallo yida wi non ko on député honorable le maire des Agnam Farba Ngom kan woni tawte ke nder hello jobo de don jayde le quotidien Jayndi les échos de Subaka ari koy natal mako kango Zaki So bembi ko sauvé de la prison par la magnanimité de Abdoulaye Sylla ena wayno on gorko Zaki So o tentiniti ko kango wadi accepté odon créance mo 5 milliards taw kay o yinnobe jinno ko sode banque to Togo kanko Abdoulaye Sylla mo eco transfert non duma duro hala mako kanko Zaki So Macky n'exclut pas des suites judiciaires Macky Sall yidi tego yo lerne al khaliti on Cour des comptes kono kay ngolon timtol kala mo inde mum suta hen wala bienna kala mo moddude hen yo rewne lawol goddo mo gonda tigi hebi polgo wala bienna gede mum dewnama lawol ha hebi polgo ko Bokar Samba Dieye mo gonda tigi ko exportateur maro gaddo no do maro do e nder leydi Sénégal en way non on Bokar Samba on importateur de riz woni Bokar Samba Dieye o hebino polgo e dow ganda tigi odon boñ artisanari ene wayno ganda tigi be jettino immeuble makko en wayno be cisire mo fofo ganda ri kono de be paye makko kalisa kewdo on de hebno gongo dow mabbe ha jonnon on ganda tigi justice wari condamné onon banque yobde 11 milliards de francs CFA on tribunal wari déclaré saisi odon nul la saisie d'attribution didon immeuble makko de be kebno kono be cifi dum wonde tigi yo hebtu immeuble makko kanko Bokar Samba Dieye odon gorko pullo mawdo e nder nedon jayde al khali sud botini jokken nder nedon jayde libération be ngari koy natal Mamour Diallo wondude tigi on nganda ko Sidi Ahmed Mbaye e ko yowti odon ala hali Adji Sarr ene wonde joni gongo tigi meda fulnitade be so Sénégal andate yoto hetri ala odon al khaliya Le Soleil jayne ngindirde ari ko odon électrification rurale hebde tigi kubba men didon dowri leydi Sénégal be ko programme o ko tema dere wala bienna ko ujunere wuro tigi wada lancer bele kanymen kala keba kubbam no khanirtini yadde tigi natal makko kanko on non directeur nganda tigi Azera woni agence sénégalaise d'électrification rurale on gorko mo ngijulono wite ko Baba Diallo ko natal makko tigi woni tawte ngalen der den jayde Le Soleil o do subaka e ko yoti dam don kubbam didon no dowri odon gorko holliti tigi kede tolno ujunere nganda tigi nokko e nder leydi Sénégal kanymen kala ma mbari électrifié wala bien ma keb courant no khanit ni dum woni ebbo mobe yetti kanko tigi Baba Diallo ngudon gomo makko Azer nguro ardi o do sa jayndi la sewdo subaka be mbiko 223,15 dum ko milliard odon koppereje de odon CFA men danejo ene way non ko nanni dum ko odon secteur extractif nganda tigi e hitade 2021 bunya wala bienna ko dum ko faggudu leydi men Sénégal ngartam dam ma wonani yadde tigi natte makko kanko tigi odon jagordo faggudu ministre de l'économie e ko way non be garti ene mbadi kupti dindi holko odon secteur wawi nanande besgu leydi Sénégal guddirten ko jayndi stade Bébé que le Sénégal face à de nouveaux défis mondial raté détrôné au classement FIFA nganda tigi Maroc hebtiti nden xoore nganda ko doggol dunde Afrique nde nganda kay Sénégal adima dum e lepi manti taw kay goto hefta les lions de la teranga jonnone wayno gassi nganda tigi halabi cer wonande tigi barode tedungal leydi men Sénégal la holno be keptito don place dum tigi foronde mujibo o do sa e nder nde don jayne be ngarti tigi e on nganda tigi président
en Fédération sénégalaise de football, le maire de Gorée, vice-président de la CAF, comme maître Augustin Senghor, notamment ko nder ndedon jeyndi stade Edouard Mendy mbele jogan umade Chelsea rutade toto Ligue 1 kambe tigi jeynden ko be stade mbi non ko namdal tigi be bari sabu do saha ko deuxième position to ganda kay kepa suba ngam kay wonde on titulaire to Stamford Bridge Edouard Mendy mbele ena wayi lata do numéro 2 mo ganda tigi taw kay ko hitade be nonde hebino fartange windude ganda tigi tarike histoire wala bien windude ganda kay histoire football e nder dunde Europe wadde prouvé jon non rutade ha deuxième gardien ko way non bele ganda tigi sebnata dole Edouard Mendy ya ko don tigi ngudir senna ganda ko robindu jayde jodo subaka siftinta joni man ngare nganda tigi e ngallon na teddungal wala biena on nyalawma arte jomum nganda tigi nyalawma arti ko hol nyalawma gartudo nono ko ziar Thierno Salif Sow mo bokke jallube no wobirno kala hitande no non on 32e édition den aroniri capantati didi bire ziar Thierno Salif Sow ko nyande jeegom jeedi de livre janvier 2023 to bokke jallube e gardugol non be don hohobe dine hohobe ada kono kay hohobe dewrugol kanymen kala no wowirno wadde kala hitande enen bisma ngal don dental aliyanke walla e odon diwan kala bokke jallube yon bismillah monno no garta non kala hitande ne garaton ke walla en wayno ngana tigi jettama nyaldi di ko nyande jeegom ka jedi janvier 2023 jeegom wala tigi mawludun nabi sallallahu alaihi wasallam nganda tigi so on ki hide jeegom nganda tigi ko hadare juma e mawludun nabi sallallahu alaihi wasallam so finama suba don en ko dena woni cérémonie officielle ko hobe dini be nganda ko bisware hobbe be ha nganda tigi so yimbe njuli tisbara njaato to genale njulo rawde cernajo don tigi dote yimbe ciaho nganda tigi Allah hokken jidi o saha mo wuri jaar cerna Salif Sow non tigi jubundi wayra man ngartane bandirabe hello yani ko non calmini li khalife général de Bokke Dialloube Thierno Abou Salif Sow e Thierno Momon Laminen gallo fof en calmini en jurima en nyaagi mo duwawo de won non ko yidbe Pindi TV jagganbe Pindi TV jaggiranbe Pindi TV fadbarkala kono so en Oumar Seydou yen gallo fo en calmini jurima onen calmini Thierno Hamadou Sow mo gandati ene yabiden pele ko en darinde don darnde fedde black en jenno darnde mabbe kala ziar fatbarakallah bandira musibe tedube yallo hukken hawrude hen ziar Thierno Salif Sow 32e édition to Bokke Dialloube arno addan don ko sifay kala gadan jande leydi Sénégal ko Moussa Niato karallagal to woni ton ko Mansour Sow ciadu walo bandira musibe tedube yeben ko be Pindi TV yo ko Allah hukken nyalde do jamma en bien juma mubarak yo Allah gandati hukken tawde dartine ha garten do kuptide o donati Allah jaramon jaram